ngel mo golli kala jaare holi ɓe worɓe suusɓe saasɓe ɓe wakkaɗale en jaañawoore fellitɓe tabitɓe daraniiɓe goonga ŋawle koye jaɓi aduna yi darde mon ma a yaw ganne siftoro on janngo inde mon mbindire kuɗi kanŋe e kaalis nde wulaango wulli ŋawle nootiri ɗon ko pellital e yerlitaare goppuɗon suddiiɓe e sukaaɓe jaabtiɗon nde wonno wulaango jamma ɗaldataake e gooto onon hatɓe koye mum ɗoyli muñi heege e tampere ngam jogtoyɗe jookiiɓe ko toon dadiiɓe bonɓe jaabtiri on gere natuuje e wooli jiiji mum ndufii ngam salaade tooñange e yidde ñiɓnude goonga o be tawi mo mbiɗon ñande bonoore moƴƴere alaa ñande moƴƴere bonoore alaa on ngollii ko ina haale haa cayye jittaake ñande be tawi ŋawle mbiɗon ko karwas kaso kasanka addanta on yaccirde caggal ko ɗon ngari mi ngara jaasa jettiimi waɗi jiiji mum ndeeli e ɗe kolaade dime ngam salaade hiideende gawlo luɓam daande mi jarfa jaali ngendi demba sal ko e jaali ngendi alsan sal jeytama e jaali ngendi lo usman ko e jaali min ngendi abdallahi hendi ko e jaali ngendi moussa misuud ko e jaali ngendi abbas worani jaali min ngendi basiru ko e mawɓe ɓe bonna ngendi nangiraɓe wuy sayo goppe min kolade berla e nder dumbirdu sagataɓe dari dadi mbi so on ɗaccaka jam wodata laamu haljinte deƴata seppuji diggodiri nde wonno fellitɓe tampata kaɓata ŋawle ha laamorgo ko darde nde sayata roso jabti e wullago ngo ɗaynata ñande mum ko mbefeygu suusɓe sasɓe ɓe ɗastata darde ko wotere dande ko wotere ɗale dumbaɓe ɗale kolaɗe ɗon ceddejo bonɗo jirmini ngam peeji mum jiitama bone mum peññina ñawoje penale pewja jolla kono geno jaɓani ñawore penelal nama cinkama joom gonga ɓilama wencitama ñawore gonga ɗamtindama to ñawirdu cemte laltama dumbirɗi toñange mahama ndoroso siicama nefama ñawore jomen belanteje en ñawoɓe toroso ɗiɗi fiyoɓe dumboɓe wuyɓe ñawore teskaɓe julotoɓe cemte mantaɓe ndol ndolago yeynoɓe yeeyoɓe pamara doole en etana falfaltoɓe ñawore gulali ngulli dande maayo olil mandini koɗi baayo mette e nder maajo sunono mbaayo dille jojjande aadi e darino pooyo laamu e nder jeyi jananino dooyo datsiri lollude dande maayo ñawore mbaggu jam fatirama fenande tungama leewama nunɗal e nder ñawirdu hattama joom cemte bangi mum lañanama joom gonga jingama dumbama geƴƴelle kiɓal seŋanama ñawore jiimi ko gollinoɓe ɓe joɓata tuuma guyka ka gonɗata gonda ete ngulata dagnuɓe jamfa ɓe ketsata ngulle luuke bonɓe ɓe tubata yoloytoɓe ɗo gartata Demba Ka gawlo ñoolaɓe.